weltare ɓiɗɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to takkusana yoni to ziga fm to daka fm to gorgola fm to reva fm to nanka fm ko on takkusan juula ha to galle ha to galle gajoɓe to jofana sori kuma ha to galle ceerno ibrahima ba to hoore fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie holliri tigui ummanima ko fati dendagal windetade bebbeji jibinaɗi e taw ko Mauritanie naɓe e nder leydi joyyi ma en limtu leydi ɗe e nder kabaruji men to leydi Sénégal goto e police ji tawi ko motaruji joguinoɓe escorte hooreji leydi e saaha ummino ko fati inauguration gara amo AIBD o to gar terme AIBD waɗino accident e lawol ko oto ferima hoorejo ɗen ni dartima gam ƴewde kay so tawi o gañaki to leydi Mali naaɓe yanoɓe hijjore hikka ɓe mbasirama toon yimɓe joyo wasɓe toon pittali men hen goto noon koye lawol ko adi kene yetto hijjore nden to leydi Burkina Faso seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen e nder no leydi he ɓe mbari yimɓe sappo e jeetato hen sappo e jeegomo ko ɓeena witeɓe VDP woni tigui volontaire pour la défense du patrie ko dariɓe tigui yellitiɓe gollotoɓe dadiɓe gam rende leydi mumen wondude e jamboreɓe ɗiɗo to leydi Niger Allah mo leydi Niger ɓe kullori tigui ɓe keeɓi ballal paydigal no fewi taw ko ballal arma habtade seɓɓitiɓe ummorade to leydi Égypte habaruji men joolam jaɓerima jaaha to leydi Iran to leydi Syrie to leydi Iran to leydi Russie ha to Pays-Bas bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓe worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe tahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usuraɓe gorago biyeteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara seedeji bahɗiɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo waɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatama o haala ko wonema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67
ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilne muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy nandi dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakkude no golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko labdude malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala kiɗo hen na lekki ko lekki moƴƴi kawisaji mawɗi coomi e muɗum woni gorelte gorelte ko haako moƴƴo iwruko en tokkorodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma kawisaji mawɗi gorelte ko haako no haako wargani a waɗaɗe ndiyam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa hewɓe cettima dañi aafiya e gorelte ha tenti noon ɓen joguinoɓe ñaw biyeteɗo dogam cité e kala sahani gullituno ɗum ɗona gorelte an joguiɗo AVC jogui cardiaque ɓandu jaɗor jooɗo ha ɓooya ronka tinde ɓandu mum walla lelo ronka ɓolsitade gam jaadgol ɓandu jokkodire gorelte joguiɗo sukara jabet ɓandu wuloru kala e muɗum yogay ñabboji sa jokkodire gorelte ma yiiten hoorema ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorelte ya so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa jokkodirde e mabɓe so leydi Mauritanie koye Boye Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo Amadou Sambalo 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Mauritanie Ramata Mangane 49 18 81 13 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00 221 77 428 85 88 so tawi koto leydi Gambie gonɗa jokkodirta koye Ghalii Abuu Bah 00 220 282 29 43 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko jaam tan woni muɗuma kettude kabaruji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni hande e dewo hoyre-biir ene hawri e jeenayya lewru juillet woni morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaru uji men ɗemgal pulaar noon jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e weltare TV ene fecca sunare mum e dendagal jofan sir kumnaɓe kala wondude e dendagal hoore fonde e ko taari ɗum kala ustare musidɗo men darannoɗo leñol ngol biyetenoɗo Demba Gadio noon hewno noddude hoore makko ko kodda subalɓe kanko Demba Gadio noon ko animateur ko technicien kadi laaɓanoɗo golle makko
makko ko fate radio ji tawa kadi ko darannoɗo leñol ngol no feewi yettini en habri en kabaru on noon ko gollodiɗo makko biteɗo Siraji Diallo to Nanka FM en duunima noon dendagal hettiyankoɓe e dendagal gollotoɓe e ardiɓe radio Nanka FM kala en duunima ɗumen eɗen mbiya tan de Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala ko noon kadi en duunima musidɗo men hono Moussa Djibi Gadio tawateɗo Moussa Djibi Gadio gorko Moussa Djibi Gadio gorko mo jofani surkuma tawateɗo to leydi Belgique en duunima dendagal jofannaɓe kala dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina. habaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Sénégal pudorɗen to jeeyna ha to wiyete Mali Kounda hono Maguette Sene ko kañum woni maire mo Mali commune mo Mali Kounda o holliri weltare makko mawde no feewi e ko Macky Sall kay holliri wonde ƴamtani ko fati 3e mandat o holliri noon de kabaru o yaltide e ngan sanga o wonno tigi ko hijjore makko to Makka ko tono nani kabaru o nden o artindara leydi Sénégal noon o tawi kabaru o ene sari no feewi e réseaux sociaux ji e radio ji e jayndeli kala yawo kabrili kala e kabaru o ne sari hen no feewi moni kala ene hollira hen e weltare mum mawde no feewi o holliri noon koye ngan sanga noon kankone o holliri de hollirde weltare makko sabu weltare makko noon aseta ɓennuɗo sabu weltare makko noon ko aseta sabu ndeɗon weltare noon ko ɗum saabi e aseta hanki o o waɗi inauguré postoji ɗiɗi taw ko postoji de santé woni dispensaire uji e nder commune mo Allah ardanimo e nder ɗina postoji ɗe waɗi noon hen poste goto o inir ɗum ko Macky Sall hoorejo gendi ni woni dispensaire de Macky Sall on dispensaire tawe to wuuro witengo Gagna Bougou noon ɓoyani ko heeɓi oɗon poste de santé ɓoyani tigui ko poste o maha maire o noon holliri ko adi koɓe keeɓa oɗon poste tawa ɓesgu Gagna Bougou naaɓe kala nde cohluɗo kay nde yiiɗi safaruji ma yaaha fodde kilométre uji ɗiɗi ɓe jaaha ha to wuuro witengo Ñaninga walla ɓe jaaha ha to wuuro witengo Boulem ko toon tigui ɓe kewno hebde cuuɗi cafruɗi ɗi oɗo saaha joni noon Allah yeeɗiɓe ngoɗo poste taw ko poste de santé woni dispensaire moɓe inniri Macky Sall hoorejo leydi ndi siftinde on noon Mali Kounda noon ko région Mali Kounda noon ene jogui no gasi ɗiɗi wuuro ene tawe e nder commune Mali Kounda he oɗo saaha joni maire o holliri wonde ko guure ɗiɗi tan keddi ɗe cuwa hebde dispensaire uji ɗen guure ɗiɗi kadi so tawi Allah luɓimo gurdam ma kanje kala maɗe keeɓa dispensaire mabɓe woni centre poste uji mabɓe de santé hano hanniti ni poste ɗiɗaɓo o noon udditaɗo to Mali Kounda on tawte koto wiyete Mali Kounda ngu huji ha ene tawtora cérémonie o noon hono directeur du cabinet ministre de la santé et de l'action sociale ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Sénégal fuɗɗima kay rewɓe puɗɗima suppitade gam kay hollirde ko gembaniɓe gam ko yidde gembanade subgoji tijjaɗi ñande no gasi joƴa lewru février 2024 to Sénégal gam yidde ardade leydi ndi caggal nde Aminata Touré ɓurɗo lollude Mimi Touré hollirno wonde ko kettuɗo gembe mum kay gam yidde kay ƴamnoyde lefol laamu e oɗo saaha joni kadi ko debbo goɗɗo biteɗo docteur Rose Wardini ko kañuma tigui Rose Wardini kañuma holliri wonde kañumne ko kabiliɗo kay gam yidde ardade leydi ndi kanko Rose Wardini noon ko kanko ardi mouvement politique biteɗo Sénégal nouveau ko aseta hanki o noon o officialise candidature makko o ɓendinti candidature makko tawa kadi o waɗi ɗum koto Kaolack to fief makko to Kaolack ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen e nder jangu wuyɓe ɓe hinde braquer uji ɓanno tawi ko sagataɓe joguitiɓe ɓe mbaɗi e nder wuuro witengo Itato ne tawe e dow axe hakkude to wiyete Jimfelo e to wiyete Silinga e nder commune mo Banda Fassi e nder ladde ɓe mbaɗi nguɗon jangu ngu noon ɓe jani koye joom motoji tati ɓe pi joom motoji ɗi piile mustine feewi caggal ɗum ɓe kefti motoji ɗi noon ɓe tawi ɗum ɓe noon ummino koto wiyete Cabe Carré to wiyete Cabe Carré ko toon ɓe ummino ɓe jaadi motoji tati ɗi kala e joom motoji tati fiyaɓe noon hen ɗiɗo tawa kodorama tigui tampi sanne no feewi
tawi en observation to suudu safriɗo ndu Kédougou gendarmerie mo Kédougou noon nani kabaru o notiti hen waɗi constat mum ɓe udditi hen losgoji mabɓe jaajɗi no fewi beele kay ɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe e wadɓe ngal ɗo baɗala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aseta hanki o nde Macky Sall ummino waɗude ummino cérémonie on cérémonie noon ko waɗude inauguré gare terre mo gare terre taw on gare tawe to AIBD jo goto e motaruji taw ko escortenoɓe makko ko policier motaruji ko den tigui yani den tigui e saaha o yaltanno autoroute o ko auto goto felmimo ko ɗon o yani e leydi ko ɗon tigui nde ambulance ko ɗon ambulance présidentielle kañum tigui e service présidence médical présidence e sapeur pompier présidence ko kañumen tigui gari tigui ide makko kañumen paabimo nde horadio li nani kabaru o noon ko ɗon tigui darti e auto mum jippi kay ari jime makko ƴewde kay so tawi o gañaki no fewi e oɗo saaha joni noon ɓe ƴettimo en charge ko fati dendagal safaruji makko kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni yen to weeli ngara noon ine jogui hôtel o ɓe mbiyata ɗum ko hôtel lewlawal hôtel lewlewal noon e nder hôtel hen tawe hen salle mawɗo taw ko salle de conférence garɗo no fewi jaaduɗo e jammanu on hôtel on salle de conférence walla mbiyen hôtel o noon bildi mum ɓe mbaɗi ɗum tigui koko wiyete choma Allah e mum yodde ko salle de conférence o noon kañum duppa ha wonti ndondi anda ko taw noon hollo duppuɓe ɗum kono directeur hôtel o ine yakori kay wonde ko sukaɓe wuuro kañumen poti wadde ngal ɗon baɗal saabu directeur hôtel o omo wiye Demba Mbalo o holliri tigui wonde ko sukaɓe wuuro ngo mbaɗanno tigui jamma mbaɗanno jamma wellere mumen woni jamma tigui taw ko jamma soirée musical sara hôtel o to nokku moɓe mbattata o noon mbaɗata soirée o noon ene ɓatti hôtel o no fewi ko ɗum saabino noon gulali ɗi kadino ɓeɗon taw ko jomma holɓe ene jippinoɓe nder hôtel he wawde ɗanade ɓe ñaagui sukaɓe noon nde ustata musicaji men caali ko nden tigui ɓe noddi police nde police ari noon namdi sukaɓe ɓe nde ustata volume men sukaɓe usti volume nde police o rutti kadi ɓe ɓeydi volume o ha ɓurti to kerola ko ɗon tigui nde police arti lawol mum ɗiɗaɓol ko ɗon tigui yaadi e dendagal waɗi saisi matériel mabɓe kala yaadi hen ko janggo mum noon oɗon salle de conférence e nder hôtel o duppa ko ɗum addani homme kanko o directeur hôtel o miijade kay wonde ko sukaɓe ɓe kañumen poti wadde ngal ɗon baɗala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men sehli men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum rahmatullah. Allah barkatu Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabruji garaɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeyete ko to e tandimani ina wayno tirailleur militaire asam combattant goto ina rutti toon hicci hanki omo yaara duuɓi 126 ɓe kolliti kanko noon ko modèle ɓe kolliti noon laamu ngu ina waɗi tuppitaki mo gurdam makko ɓe kolliti hen noon metta mabɓe o ruttima o wirnama hanki ha joni laamu ngu daraki toon ɗum no eɓe kolliti ɗeɗo metta mabɓe oɗo modèle mabɓe asam combattant mabɓe duttiɗo yara duuɓi 126 eɗen gandi kamɓe ministére uji ɗi ɓe joɗinoma to e Dakar ministére premier ministre Ahmad Ba e Ismaïla Madior Fall en ina wayno kanko Ismaïla Madior Fall nde o ƴetti konngol o haali haala président Ousmane Sonko journaliste ji namdimo wimo ina namdimo beele Ousmane Sonko cokaɗo walla ha joni sokaka o jaabi kanko Ismaïla Madior Fall o wi ko o suwa taw sokede woni ko galle makko joni noon on journaliste wi biyaɗo kam sokama duuɓi ɗiɗi sokaɓe kasoji ɓe kanko ha joni omana galle makko holko addi ɗum ɗon kanko Ismaïla Madior Fall o jaabi o wi ina wayno rewata ƴewete ko lawol no foti wonirde ha o wawa sokede soɓe galana ɗum lawol ɓe mbawa ittudemo e galle he ɓe nawo Pastef naɓe wonɓe noon to e Sédhiou ɓe kolliti mbi ɗum ɗo ko cakan so laamu are yande heewat ko peeje kono ɗum ɗo kam yahane hay nokku nde wonno ɓe ngala hen dalilu koɓe mbi o waɗi ko ɓe ngala hen dalilu so en jeehi ɗo e nder Niaguis eɗen gandi Victor Ndeye oɗo ko maire Niaguis kanko woni ministére microfinance o soodi sengeje kewɗe
o totti ñagisnaɓe yo mbalitoro e dennangal koɗoɗɗe mumen ɗe beele ina mbawa dañde Allah walla ɗumen toɓo ngo wasa tampinde ɗumen ɓe kolliti kamɓe ñagisnaɓe ɗon weltare mabɓe no feewi e oɗo ministére e ɗeɗo gueɗe ko waɗi ko e ɗeɗo golle weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗa radio jigui toon jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ken walde allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi en calmini dendagal gollotoɓe hettiyankoɓe Ziga FM ko noon kadi ha bandiraɓe men denɗiraɓe men tawateɓe to mbotto kala kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗena gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe koliri tigui ɓoyata koɓe nuddoɓe mission ngaji e nder leyɗe joyyi ɗen leyɗe goni noon ɗen leyɗele goni ho leydi Koyta wondude leydi Qatar leydi Angola leydi Gabon e leydi Mali ɗiɗon mission ngaji neldoto toon noon ko yidde winditade kay dendagal bebbeji taw ko Mauritanaɓe jibinaɓe toon e ɗiɗo lebbi cakkitiɗi woni les nouveaux nés ko discours ko directeur général noon agence nationale pour l'enregistrement des populations et des titres sécurisés hono Sidi Ali Wula Tayyiba kañuma ɓayyini kabaru o haali ɗum noon ko saha kay o joddino batu e hoorejo exécutif de l'union des bureaux des colonies mauritanienne e nder windande hono député Mokhtar Wula Khalifa ɓe jewtidi kadi caɗele nokkuji kewɗi e nder diaspora he tawɗina nokkuji Mauritanaɓe wonɓe toon ɓe ene keeɓa caɗele to banggue winditade saabu ngakkede ɗumen ko wiyete centre uji d' état civil kanko directeur o noon holliri tigui ma ɗen peeje ƴetta kay ha beele dendagal Mauritanaɓe kala ene mbawa winditade hano hannirta ni holliri noon yidde laamu leydi Mauritanie ko Mauritanaɓe to mbawi wonde kala guila e nder leydi he ha e diaspora ha e bebbeji jibinaɗi ko ɓooyani kala kañumen kala ne mbawata winditade hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassadrice woni debbo ambassadeur joɗaniɗo leydi dowlaji tentuɗi Amérique e nder Mauritanie biteɗo Senthi Kirchi o waɗi félicité woni tigui weltanade laamu leydi Mauritanie e darde mum fayidunde no feewi ko fate haɓade ko wiyete trafic des êtres humains woni trafic yimɓe o weltinima laamu ngu noon kono noon kadi o weltinima société civile ene e kala société civile kala darde mumen mantinide no feewi saabu kay résultat ji hitande e mayne ɗe ko fate haɓade ko wiyete trafic des êtres humains e ɗum résultat ji ɗi ene mbaɗi fayida no feewi o haali ɗum noon ko ñande alkamisa ɓennuɗo nde ñande noon hawruno koye manditare wattoɗo duuɓi temedde ɗiɗi e capannayyi e jeeɗiɗi lawol hitande ko leydi dowlaji tentuɗi Amérique hebno manditare muɗum o erima laamu leydi Mauritanie noon e société civil kala nde wawa tigui ɓeydude jaɓɓal en ndiɗon mbaadi haɓade kay ko fati e trafic des êtres humains ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni laamu leydi Mauritanie umminima wadde ko wiyete recensement woni tigui winditade dendagal hoɓɓe woni ɓe jeeyaka e nder leydi he wurɓe kay e nder région de Trizemour e nder région nder wilayaji tati tawateɗi e nder Trizemour laamu ngu noon noddi toon yimɓe taw ko yimɓe état civil nde wawata winditade dendagal hoɓɓe tawateɓe toon ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paadena e malinaɓe yanoɓe hijjora hikka hollirama tigui ɓe keeɓi yimɓe joyo wasɓe pittali mumen e nder hijjore he tawi ko yahanno tawi tigui tawi ko yanoɓe e dow société kamɓe mayɓe foof koyi yanoɓe e mbadi agence uji taw ko société ji privé e nder joyo mayɓe he noon mayɓe hikkaɓe noon hen goto ko debbo e nder joyo mayɓe he kadi hen goto adiɗo mayde o kay mayi koto nokku to wuuro witengo Addis Abeba kañum woni lamorgo Éthiopie koye lawol o hawri e ladiala saabu kay ɓe hay sinno kay hollirama hay sinno anni makko yettima hay sinno anni makko timmi o yettanoki tigui to fanoto saabu kay o yettaki Medina on paami tigui koye lawol o hawri e ladiala o goski makko noon artiranoma to Mali on goski mum heeɓino artirde to Mali nayo heddiɓe ɓe noon hen koto makka kawri toon to ladiala
hikka noona hullirama ujunnaje sappo e tati e temettati e nogas e tato pèlerin woni 13323 taw ko yanoɓe agence uji privé ɓe nawnoɓe mayɓe joyoɓe koye mabɓe jalti joyo mayɓe ɓe noona joyo mayɓe ɓe kala mawɓe ko mawɓe kadi wonano harɓe cellal no fewi hono no holliri kay jayde nde hijjore mawde hono holli tigui jayde nde ɓe kollido noon ko fati e hijjore rawane woni 2022 leydi Mali mayirnoma toon yimɓe tato hikka noon ko hollita kay e dendagal leyɗele noddunoɓe toon yimɓe mum ko mayi toon kay e nder hijjore hen kamɓe kala ko hawri ko temedde ɗiɗi e capanɗe nayo neɗɗo temedde ɗiɗi e capannayo woni 240 mort ko mayi toon ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni gam yidde ƴellidde leydi Mali e to gam yidde kay ƴellidde leydi Mali e wallude leydi Mali ha heɓa courant moƴƴo no fewi ha courant mum ha timma hono boña windere woni banque mondial ɓe jaltini ɓe nanni junggo e jiifa ɓe jaltini temedere e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi million taw ko halis dollar gam yidde wallide leydi Mali kay no ƴellitiri e oɗon fandu ɓe jiiɗi kay ko yo courant Mali yo rew lawol beele kadi yoga e nokkuji ɗi cuwa heɓde courant kuɓɓam tawan e keeɓa kuɓɓa mumen ha timma ha joni kabaruji men ɗemgal pulara semmima to leydi Mali kabaruji men ɗemgal pulara sen ummima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paden ñande aljuma ɓennuɗo ko seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen sara mbaɗi jangu mumen sara fande witende Boulza ɓe mbaɗi to noon sappo e jeegomo neɗɗo taw ko ɓe hinde VDP woni volontaire pour la défense des patries ɓe woni yerlitiɓe e kala saaha taw gollotto koye dadiɓe gam rende leydi mumen e guure mumen ɓe mbaɗi toon kadi sebbi woni tigui yimɓe ɗiɗo civil woni jambour eɓen paami tigui sappo jeetato neɗɗo mbasi pittali men e nder nguɗon jangu ngu noon waɗi koye wuuro witego koggo selbel wuuro witego koggo sable go tawatego 30 kilométre banggue funnague Boulza waɗ boniɓe ɓe noon ɓe duppi kadi neɓe mbaɗi jangu mabɓe ɓe duppi jeere nde jeere wuuro ngo ɓe duppi kadi bitikaji kewɗi no fewi keɓe sabugol go noon ina tawe tigui to centre nord leydi Burkina Faso koto leydi Niger paɗena leydi Niger ɓe keeɓi laamu leydi Niger ɓe kolli tigui wonde ɓe keeɓi matériel timmuɗo taw ko matériel celluɗo matériel militaire ummorade e leydi Égypte e mbadi ballal kay habtadeɓe no ɓe mbawiri habtorade seɓɓitiɓe caggal noon nde dogde nde leyɗele Europe caggal nde dowlaji denduɗi Amérique gaddi balle mumen gam yidde wallide leydi ndi kay ha wawde tekkinde nden ka e kese mum e habtade seɓɓitiɓe joni ko leydi Égypte kañum tigui addi ngal ɗon ballal paydingal no fewi ballal ngal noon hollirama tigui e ballal ngal noon hollirama tigui ko ngal 30 véhicule woni autoji taw ko autoji blindé fodde kaydi kene wona morceji nogas wondude e ujunnaje ɗiɗi pistolet ɗi hinde automatique e pétalaji kewɗi ɗi hinde AK-47 wondude e munition woni tigui kaɓɓeɗe kuure muɗum kadi wona ngol ɗo woni lawol garwinigol ko leydi Égypte ene wallita leydi Niger to banggue kaɓɓeɗe saabu e hitande 1990 e saaha kay filñitare belɓe tuareg leydi Égypte neldiɗo kadi toon matériel kewɗo no fewi leldide kay leydi Niger no wawi kay habtorade ɓe ɗon filñitinoɓe kabaruji men joolam jaberi koto leydi Iran paɗena policier iranajo goto wasi fittade mum e jangu poste mabɓe de police taweteɗo to sud west sud est woni to banggue wargo ɓajo funnague leydi ndi ɗum waɗi ko aseta hanki o ko sagataɓe nayo joguitiɓe ɗon kañum ena mbaɗi jangu ngu e poste one tawi to wuuro e witego Zahaden ha joni koto leydi Iran paɗena aseta hanki o leydi Iran ñawino ñawore wargo yimɓe ɗiɗo ɓe mbarama en public woni tigui wonkiji mabɓe ittama yesso yimɓe hewɓe no fewi wargo ɓe ñawirano noon ko ɓe kamɓe noon ɓe ñawirno ko wadde jangu e nder nokku julirɗo ɓe hinde chiite en nokku biteɗo toon chiite en to wuuro witego Shiraz to worgo leydi ndi nguna janguɓe mbanno noon waɗino sappo e tato neɗɗo mayno basnoɗo hen fittade mum ngu jangu wanno koye lewru octobre ko lewru wotoru heddi timma hitande kabaruji men ɗemgal pular koto leydi Russie paden Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie ina tijja jillu muɗum to leydi Turque e lewru août darato ndu ko nanɗo makko sehil makko Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turque kañum tigui ɓayini kabaru o aljuma ɓennuɗo ɗo jeeɗiɗi e lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati koto Pays-Bas paden Mark
Mark Rutte kañum woni premier ministre néerlandais woni leydi Pays-Bas o holliri ñande aljuma ɓennuɗo wonde o ƴoƴƴini ɓataki makko démission e gardigu ministére wonde kay hoore jagorde leydi ndi saabu kay ko coalition wadduno e landaji goɗɗi ɓe donki famodirde noon fawdonki wawde gollade ko ɗum addinimo o joƴƴinde démission makko musidɓe tedduɓe udditena kabaruji men ko haalande bani men debbo hono sokhna Mariam Mamoudou Sow tawateɗo to wuuro witengo werma e nder leydi Sénégal werma noon eno telnoto e nder leydi Mauritanie koto wuuro witengo Wompu kanko Mariam Mamoudou Sow o wi kay wonde kay mo hilinaki ko sellinta ɗum on so ñawi ko kañuma ñawni hoore mum mo hilinaki ko sellinta ɗum so ñawi ko kañuma ñawni hoore mum sokhna Mariam Mamoudou Sow noon ko debbo kewɗo wadde jande mum e Pulaar kanko kadi wino wonde leñol ko wutte guiye so tawi a ɓornima yuuma sa ɓorti kola musidɓe tedduɓe gasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongat noon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko min men sehil men Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kebe ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on